bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowsari jaam hira moon hannde ko ñalawma talata hawri ko sappo lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hewde habaruji meɗen walla fof ni koko fati e débat baɗowo toon to États-Unis kono men ƴewdi men ɓeytoy hen hayso ko kabaru goto habaruji men international donc ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude e oɗo journal hannde ma en ngara détail uji muɗum joni joni siftinɗon tan hannde ko sappo lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hima gatu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare siftinɗon tan e oɗo ñalawma hannde so arti heddi ko balɗe 51 ñalawma pour hadde ñande wotere ɗum noon ko 5 novembre ɗum noon e mayno hannde jamma ko débat hakkude kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump no mbinoɗen e titre uji meɗen ni ko toon puɗɗoɗen habaruji meɗen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbinoɗen e gardini men ndi habaruji men ko hannde ko fati tan e États-Unis ɗum noon koko fati débat présidentiel hakkude kanko Kamala Harris candidate démocrate e kanko kadi Donald Trump candidat républicain siftinɗon tan ko Kamala Harris kañum woni vice présidente mo États-Unis e kanko Donald Trump kadi kanko woni ancien président mo États-Unis hadde Biden arde ɗum noon débat o ene wayno fuɗɗi ko 9h jamma hannde heure Eastern time mbiyata ɗum eyyi kadi no fuɗɗiri ni henna ko caggal nde journaliste uji ɗi henna gari calminiɓe ene wayno ko kamɓe Kamala Harris e kanko Donald Trump ɓe naati dingiral ngal ɗum noon pourtant sifade dingiral ngal ɗoɓe kalata ɗo henne luwaji mbaɗaɗi hen ɗi ko ala yimɓe wonaɓe toon ɗon e dingiral he donc ala wawɓe fuɓɓude walla wawɓe wullude walla ko way noon ha kamɓe ene haɗaɓe koɓe kalata ko woni yimɓe woni ko banggue goɗɗo ɗum ko mbiyata spin room ɓeɗon ene wayno ko toon ko télévision en goni toon ɓenne mbawi fuɓɓude toon ɓenne mbawi ɗuminde kadi ɓeɗon toon kadi ene wayno ko kamɓe candidat ji goto mabɓe fof kadi ne jogui yimɓe arɓe toon wonduɓe mum walla jingganoɓe ɗum walla ko way noon so débat o gasi waɗoɓe kadi continue wadde campagne ko wawi wonde fof ene nde ɓe naasi salon hono kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump ene wayno ko Kamala Harris idi faade makko kanko Donald Trump rokkimo junggo ɓe calmodiri caggal muɗum ene wayno ɓe puɗɗiti gudditi débat o nde ɓe gudditi débat o noon ko teskita tan guila débat o fuɗɗi ha débat o gasi ene wayno ko nde kanko Kamala Harris nde o haalata e makko haalata nde jaboto foof Donald Trump walla nde o haalata hunde foof surtout en ko noɓe mbiri ni ene wayno ko kala nde yiɗi tuufade Donald Trump o huccita e muɗum ko haala e muɗum gueɗe kono e wayno ko teskita tan Donald Trump meeɗani jabde huccidde makko kanko Kamala Harris donc débat maɓɓe juutini feewi ko 1h ko wonno 1h30 ko wonno 1h30 minutes wonto 1h45 minutes ene wayno ko ɓe puɗɗiri ko fate ngal kanko Kamala Harris o fuɗɗi haalde plan makko surtout plan makko wiyata ko plan opportunité ɗum noon ko plan ballo ko fate walla génération ngaji garoji o haali kadi wi hol proposition ngaji ɗi jogui surtout ko wallude yimɓe dañde galleji wallude yimɓe kadi surtout wallude yimɓe ɓe ganduɗa dañɓe jogorɓe dañɓe sukaɓe tokos walla dañɓe sukaɓe tokosor ko ɗumen crédit ji ɗum noon ko fati impôt hono Trump kañum hoore mum e gueɗe ɗe haali wi wonde ko kañum hoore mum ma waɗa ko wiyata tarif ɗum noon ko fawde impôt ji e gueɗe ɗe ganduɗa guitteɗe caggal leydi ɗum ko wayno autoji ɗum noon wiyata ko Chine hono kanko Kamala Harris kadi o haali gueɗe kewɗe wi wonde ko so tawi ɗum ɗo darimi no wayno mo wallu kala business guddiɗo business walla wallu ɗum crédit ken wona 50 ujunere dollar o haali kadi wi wonde ko kanko Kamala Harris kadi mo wallu e yimɓe ɓe ganduɗa sodoɓe galleji walla dañoɓe galleji pour la première fois wallu ɗumen crédit ken wona 20 ujunere Donald Trump rutti toujours e tarif e wi wonde ko o kala gaddiseɗe e États-Unis jiida gueɗe gummotoɗe Chine o ma rokku ɗumen ma ustan ɗumen ken won 20% ha 10% ha 20% o ko noon kala gueɗe gummotoɗe Chine ma fawi mumen ken wona 60% ɗum noon ko impôt e ɗum noon e wayno ko no wiri ni e winde makko kanko Trump donc ɗum noon tumnade kadi ko journaliste uji kaali ɓe mbi wonde ko plan Trump ko fate ɗiɗo impôt ji gueɗe paweteɗe e produit ji gummotoɗe caggal leydi ma ɓeydan américain sohluɗi ɗen produit ji ken wona ujunnaji ɗi e temedde jeegom dépense par hisande ɗum noon ko tumnade e institut goto biyeteɗo Peterson Institute for International Economics ko fate projet 2025 ɓe kaali ɗum kadi hono Trump kañum hoore mum ene wayno continue kadi wiide wonde ko projet 2025 moɓe kalato kañum hoore mum ala ko nawdi ɗum ɗon ɗum noon wi wonde ko oɗon projet ko yimɓe conservateur uji mbaɗi ɗum
e kadi ko ɗo oɗon projet wona Kamala Harris o haali hen no fewi o wi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hen kanko Trump omona haala mon wiya o jeeyaka hen ko noon kala ko haalanno kala yimɓe liggoddiɓe makko liggodinnoɓe makko e laamuji makko ɓennuɗi ko ɓen jeeya kadi e waɗɓe oɗon projet ko ɓen kadi jogori kadi so tawi kanko dañi artude wonde laamu ko ɓen kadi jogori wondude makko donc kanko Trump mon continue ha nde wi wonde ko haydara ala ko nawdi moɗon projet ɓe kaali caggal mum ko fati avortement hono kanko président Trump o continue défendude décision makko pour wallude kala mo ganduɗa hen jaaro mo timminani jonte jeegom so tawi ne jogui probléme ko fati hen avortement alay saago avorte ɗum noon ko toon to Florida o continue haalde kadi o wi wonde ko avortement o foti wonde ko gueɗe poɗɗe fewjede e nder par état wona pour fédéral o haali kadi o wi wonde ko yetti koye cour suprême aux États-Unis surtout henna kamɓe yimɓe o wi ko juge jeegom gonɗi toon ɗi wawɓe samminde ñawore wiyetede Roe contre Wade ndeɗo ñawore wonno ɗon ma won duuɓi 50 o weltima hen kadi surtout henna ko kanko ƴeftiɓe ɗiɗon juge uji Kamala Harris kañum hoore mum ene wayno critique mo e oɗon banggue wi wonde ko ɗum ɗo ene wayno ɗum ɗo fof ko plan makko wonno ko mbiyata ko plan pour hadde avortement taw ko kanko Donald Trump innira ɗum ɗon ko Kamala Harris pour jabade ko fati avortement o wi wonde ko hono ancien président Donald Trump walla président mbawɗo wonde fof wona kañum o foti jogade droit haalande debbo holno safrito ɓandu muɗum ɗum noon e wayno ko o wi wonde ko kanko Kamala Harris so tawi woni président so tawi oɗo facture artirama to congrès ha wotama no wonta loi ɗum noon en wayno ko mo signi ɗum ɓe paati caggal mum ko fati jokkodiral États-Unis e leyɗele goɗɗe ɗum noon ko affaire étrangère kanko Kamala Harris ene wayno wi wonde ko o dakkodiri e Joe Biden nde pour ko fati ene noɓe jaltiri toon to Afghanistan ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ko o ɗum noon e wayno o wiita o haade makko ɗumin ɗum omo yiiɗi siftinde yimɓe holno ɓe keɓri holno ɗum ɗon arde mabɓe o ɗum noon ene wayno ko siftini yimɓeɓe ko kanko Donald Trump haalde walla invite neɗɗo goto taw ko gardino Taliban invite ɗumen toon to Taliban o wi ko organisation terroriste oɗon saaha invite ɗum toon to mbiyata Camp David noon ko nokku président mo États-Unis toon yahata foftuyade toon kadi yiye jooɗoto ƴeftude décision ngaji mawɗi o wi ɗum noon kadi non seulement Donald Trump respectani hoore mum mais invite neɗɗo mbaɗo ni henna toon to Camp David o wi kadi kanko Kamala Harris ko kanko kadi Donald Trump haalde ɓeɗon Taliban ñaguima yo oppu yimɓe mumen sokaɓe donc kanko Donald Trump e laamu makko o wawi woppude oɗon saken wonno ujunnaji 5 neɗɗo taw ko yimɓe soknoɓe terroriste ji en ɓeɗon kadi nde goppande kañumen koyemen paati kadi kontude kadi gueɗe ɗe mbaɗanno kanko Kamala Harris kadi ko fate guerre gonɗo toon to Ukraine o hono Trump o wi wonde ko walla sindu so tawi kanko ari omo wawi reglude probléme e nder heure 24 o jaɓɓani jabade est ce que mo yiiɗi Ukraine gaño kanko Donald Trump kadi o wi wonde ko Kamala Harris kañum hoore mum fotte Vladimir Putin fotte mum ɗum ko balɗe tan ko adi nde Russie ne naata donc Harris wi wonde ko kañum fotte yimɓe hewɓe toon to Europe ɗum noon ko yimɓe ɓe ardiɓe leyɗele kewɗe e ɓeɗon yimɓe fof en wayno oɗon saaha ha hande ɗum gonɗen ɗo jala Donald Trump so haala mum haalama gonon koye jala ɗum ene wayno kadi kamɓe journaliste uji ɓe vérifie mbi wonde ko kanko Kamala Harris o meeɗen fottude e Vladimir Putin ko fati hen cellal ɗum noon ko fati assurance santé kanko Donald Trump o wi wonde ko omo jogui plan makko ene wayno won gueɗe ɗe pewjata kono en wayno journaliste en namdima hol plan mo jogui o ala plan taw par ce que wona président kono e wayno ko omo jogui plan hawnaki mo dañi plan o ma lomto ko mbiyata Obamacare ɗum noon e wayno ko ɗum ɗon kadi ene wayno ko Kamala Harris wi wede kadi ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe o wonno e muɗum nde woni président nde kanko nde woni président kanko Donald Trump Kamala Harris e haala muɗum wi wonde ko etima ken wonde laabi 60 kadi ene wayno ko kanko John McCain ko kanko haɗi hono ko Obamacare yantinede ɗum noon e wayno ko ɗon e John McCain ɗo kadi kanko Kamala Harris o artiri kadi affaire militaire o wi wonde ko Donald Trump ko neɗɗo mo respectani militaire uji surtout yanno neɗɗo gañƴo John McCain surtout wiyata par ce que John McCain ko neɗɗo nangganoɗo prisonnier e guerre Vietnam ko respectani militaire uji hay ligguidinoɓe muɗum ko respectani kadi hay neɗɗo goɗɗo caggal mum e paati noon ko fati e leññam mako ko ne wayno ko kamɓe journaliste uɓe namdimo kanko Donald Trump nde ɗum noon nde on entretien mo wadduno e ABC
ɗum noon ko ñanden en wayno ko fedde journaliste uji ɓaleɓe toon noddunomo toon to Chicago ɓe namdima toon hono Kamala Harris e nden oɗon saha wi wonde ko Kamala Harris o wayrino kam ko Kamala Harris ko o nanno ko indien o caggal muɗum tan ne wayno kañum horum ari tan ñalam goto tan watti wi wonde ko wonti ɓalejo e ɗum noon waɗiri noon ko sibabunde intérêt jum politique donc Donald Trump wi wonde ko o wondaka Kamala Harris ko wawi wonde foof e ɗum wona haaju makko so yiɗi leñol woni fof ko wona haaju mum Kamala Harris ene wayno ko wi Donald Trump ɗiɗo haalluji ko haalluji leñam makko e ko kadi ko hunde yurmininde e kadi en gardotoɗo leydi États-Unis fotani wawde haalde ɗiɗo haalluji kene fecci yimɓe o wi par ce que enen fof eɗen mbawi sertude kono enen fof eɗen mbawi rendude peeje ma hen leydi men ko ɗum États-Unis ɗum yiɗi donc en woni caggal muɗum kamɓe journaliste uji kadi ɓe mbaɗi gueɗe ko mbiyata fact check ɗum noon ko Kamala Harris kanko Donald Trump koɓe kaali fof ɓe ƴeewa kadi gueɗe ɗe ɓe kalɗe est ce que gonga e nder haalluji ɓe kaali surtout ko fate Afghanistan hono kanko Donald Trump o wi wonde ko kamɓe administration Joe Biden ɓe goppi toon to Afghanistan kena hiise kene woni 75 billion dollar ɗum noon ko fate équipement ji ɗum noon e wayno tunnade kadi e noon fact check mbi wonde ko nde militaire uji mabɓe kamɓe États-Unis nde jalti toon nde ɓe goppi toon équipement ji hisama hen kene wona milliard uji jeeɗiɗi e hunde ɗum ɗon e nder ɗiɗo milliard uji jeeɗiɗi noon ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa en États-Unis walla noon laamu Afghanistan nde jokkodiral mabɓe tugui 2005 ha yettanma 2021 e tugnade hande ko fact check koɓe kaali mbi ko ɓuuri hewde ɗiɗo équipement ji kamɓe militaire uji américain ji ɗi ɓe mbawi bonnude ɗum haade maɓe yaltu e caggal muɗum kadi ene wayno ko fate en élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e surtout en kanko Donald Trump journaliste namdi mo mbi wonde ko balɗe ɓenni ɗo haali wi wonde ko ene wayno ko perdi ko seeɗa o wi wonde ko ɗum no o haalano toon komo gaajo ene wayno journaliste uji mbimo noon ɗum ɗon min jiyani fof ko gaajoɗa hen ko wawi wonde fof o haali o wi wonde ko woteji baɗaɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas o wi wonde ko so tawi o ƴeewi yimɓe ƴeewi wonde kamɓe koɓe jogui comme preuve ko mabɓe gandu ko kamɓe gañi ene wayno ɗon Kamala Harris kañum horum jaabimo wi wonde ko tribunal uji ɗi jaaɗon fof mbi on wonde ko kalton ko fenade ñawore moɗon ala to heeɓi donc a gonɗinani tribunal uji a gonɗinani constitution ɗum waɗi ha nder continue eyyi ɗum noon e wayno ko kanko Kamala Harris wi wonde ko neɗɗo gonɗo ɗo henna mo ganduɗa gardinoɗo États-Unis mo 80 million neɗɗo seeki ɗum e liggey muɗum kono noon ko neɗɗo mo hande mo wawa muñji e ɗum ɗon mo wawa kadi gonɗinde ɗum ɗon won ko ɗum woni ko woni Donald Trump kadi mo huccire mo haalde mum donc e nder nde ɓe guddata ko fati e ɗum ɗoji mabɓe débat mabɓe hono kanko Kamala Harris ene o haali kadi konguɗo wi wonde ko oɗo sa joni gonɗen ko gueɗe ɗiɗi gonɗe ɗo gueɗe ɗiɗi wonde ko yen jaaru yesso ƴeewen ko wawi wallude ha ma hen leydi ndi e kadi wiide en ruttiden caggal ɗum noon ko ruttinden hono kanko Donald Trump ko haalata ko o wi kono enen o wi wonde kono e hani caggal o wi wonde omo gonɗini wonde ko leydi ɓiɓɓe Amérique naaɓe o wi omo gonɗini wonde ko Amérique naaɓe enen gonɗini enen gandi wonde ko rendini ɗumen ha goni neɗɗo goto ɓuuri wonde ko serndi ɗumen ɗum noon ko sibabane ɗum ɗon kamɓe Amérique naaɓe fof ne mbawi rendude mbaɗa ndende feere wotere pour nawa leydi ndi yesso donc ko fati réaction ngaji o ene woni oɗo saha hono kanko gouverneur Josh Shapiro ɗum noon ko kanko woni gouverneur toon to Pennsylvania e nder konguɗi o ala wi wonde ko Trump ene wayno ko kanko Kamala Harris ene wayno o moññi Donald Trump donc hande ko fati débat so en ƴeewi kadi ruttade kadi e ɗum ɗoji fact check hono kanko Donald Trump won gueɗe ɗe o haali ko fati Donald Trump o wi wonde ene wayno ko crime aji e nder leydi ndi oɗo saha joni koko jeehi ha dow ɗum noon koko ɓeydi hewde ɗum noon e tugnade fact check kamɓe journaliste ko mbaɗi mbi wonde ko tugnade ko statistique ɓe kaali surtout yenno ko FBI report ɓe mbi wonde ko e mayirɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ha e darde hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ene wayno ko statistique ko fate crime koko ussi ɗum noon ene wayno tugnade kadi fact check ɓe kaali ɓe mbi wonde ko tugnade FBI ko reporti e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ɓe mbi wonde ko crime aji gustimi kene wona 13%. donc hande ko fate réaction aji hono kanko ancien président Barack Obama e nder konguɗi ɗi ƴefti joni o wi wonde ko hono Kamala Harris ko jogori wonde ko président pour américain ñi foof
ɗum noon kadi tungnade kadi débat no yaari hannde ni donc hono kanko Kevin Newsom ɗum noon ko gouverneur mo Californie kañum hooremo ko jogornoɗo wonde vice président suɓede hono vice président kañum haali wi wonde ko kala ko Kamala haali ɗum ko hunde gonga surtout en wonde ko d' abord ko Kamala o wawi funtudemo haw nannimo e pitti muɗum donc pitti muɗum ko sengdudemo kanko Donald Trump ko rewdemo haala ko yiɗano haalde e gueɗe mbaɗ noon e kono noon kadi kanko Kevin Newsom wi wonde ko fotte hohoɓe hewɓe taw ko ardiɓe leyɗele kewɗe ko Kamala haali ko gonga noon yimɓe jallirtamo ko yimɓeɓe enen gandi kala ko haalata ko o yiiɗi ko o yiɗani ko hoore makko yiɗana ɗum leydi makko donc réaction mawɗo goɗɗo ko en hono kanko jimo biyete Taylor Swift e nder kadi ko yalti jamma hono kanko hoore makko windi ɓataki mawɗo ɓataki o noon wi wonde ko d' abord ko endorsi hono Kamala Harris e ɗum noon e tungnade kadi e ɓataki no yaltiri ni o yaltini hen photo makko kanko hoore makko mo jogui ulunde ɗum ɗo fof kadi ko jabade gueɗe ɗe ganduɗa en hono kanko vice président makko kanko Donald Trump mo ƴefti J.D. Vance ko haalno en won yimɓe rewɓe ɓe jibinani ɓe jogaki suba ɓe wiyata ɗum ko kadi leydi donc eɗum wayno ko kanko Taylor Swift kadi ko neɗɗo kaɓanteɗo no fewi ko fati droit ji rewɓe taw par ce que kañum hoore mum meeɗi violede ɗum noon e nder lettre ko windi wonde ko wi mini moɗon foof en no jeeɓiɗon débat o ni min mi yeeɓi oɗo débat hannde o wi ɗum oɗo woni temps hankkadi moƴƴo ene wawi hankkadi o wi donc ene wayno ko débat o no yaari ni hankkadi wawi hollude yimɓe fof hon kadi hol bawɗo wallude ko fati en réglude probléme uji États-Unis o wi ɗum noon tawde ko kanko ko woto o wi hoore makko o yeeɓa oɗo débat o wi donc ene wayno pour beele o faama goto e candidat ji fof ko jogui programme mum e plan ji muɗum donc wi wonde ko ɗum noon o windi ɗum ko Instagram makko o wi ɗum noon sibabu nde ɗum ɗon o wi ko ɓooyani ko o haalnoma wonde ko yimɓe kutorima logiciel biyeteɗo AI ɗum noon ko intelligence artificielle pour wiide wonde ko endorsi Donald Trump pour wonde ko candidat muɗum o wi ɗum noon ene wayno ko o wi donc ene wayno ko kanko wotanta ko Kamala Harris because ene wayno ko on haɓante droit ji kanko e kadi e gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko mo gonɗin ɗum noon ene wayno ko kadi o wi wonde ene wayno ko Kamala Harris ko neɗɗo jogguiɗo haqqille deeƴo kadi ko neɗɗo jogguiɗo karallagal pour ardade tawi Kamala Harris ardima leydi ndi ma gueɗe kewɗe ma leydi ndi yaaru yesso ɗum noon ko way wonde fof ene wayno ko kanko Taylor Swift o wi donc ene wayno andasi hono Kamala Harris caggal noon nde windi ɗum e Instagram nde ene wayno ko caggal mum tumnade ma won joni heure uji ɗi kene wiye million ngaji sappo neɗɗo mbawi cliquede hen mbi wonde kene en jiiɗi e poste makko ɗum noon kadi ko hunde hawnaki ko hunde jogorde wawde walludemo kanko Kamala Harris surtout wonande sukaɓe surtout kadi yimɓe famuji ko makko kanko Taylor Swift kanko président Joe Biden noon ene wayno yeeɓi débat o ɗum ko tan woni toon to New York e hôtel toon to New York kanko président Joe Biden hayso jaɓani haalande journaliste uji hol conseil aji o rokki hono Kamala Harris ko fati oɗo débat ɗum noon tawde kanko hoore makko wadde Donald Trump débat ji kewɗi kono e wayno o wi wonde ko no yirini Kamala Harris ko kañum ko neɗɗo ko deeƴo kadi ko joguiɗo haqqille muɗum e kadi ko ene andi ko haalata ko donc hunde o weltimen kanko e débat kanko président Joe Biden donc caggal nde débat o gasida ko tesira hen tan hono kamɓe kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ɓe mbaynodirani donc hayso ɓe dokkodirino juuɗe nde débat o gaside ene wayno ko goto me fof tikki banggue muɗum hayso ɓe dokkodirino juuɗe nde ɓe gari nde ene wayno ko caggal nde débat o gasde ɓe mbaynodirani ɗum noon ko tugnade kadi ha hande ko yiya e télévision ngaji donc caggal nde débat o gasde nde hono campagne makko kanko Kamala Harris ene wayno ɓe mbi wonde ko so tawi ɓe namdama débat goɗɗo rendez-vous goɗɗo kanko Kamala Harris kadi komo paari ɗum noon anda kata holno ɗum jogori wayde ko amno tan hono kanko Donald Trump o wino wonde ko possible waɗoyde débat ji goɗɗi donc caggal nde débat o gasi ene wayno ko kanko campagne makko kanko Kamala Harris ɓe namdima mbi won so tawi Donald Trump yiɗi débat goɗɗo ene wayno ko eɓe goni prêt ɗum noon ene wayno ko débat mo Donald Trump wino wonde ko débat goɗɗo ma won ñande 25 lewru septembre ɗum noon ko avec NBC kono ene wayno ko kanko Donald Trump caggal nde o yalti débat nde o haaldi tan o wi débat o waɗi fayida kono o jaɓani haalde so tawi ko gañi kadi o jaɓani haalde ni est ce que omo jogori artude débat goɗɗo donc ene wayno ma en gartu ko fati conséquence uji ko fati battande oɗo débat wonande réaction ngaji wonande sondage uji ko fati kanko Kamala Harris vice président mo États-Unis candidat démocrate e kanko kadi Donald Trump
ancien président mo États-Unis candidat républicain habruji men international ko gortan dum non ko tonto Israel hono kanko biyeteɗo Gal Hirsch en wayno ko kanko woni toppiti ko fati coordination hakkunde Israel e Hamas surtout ko fati ni ɓeɗo yimɓe dahaɓe ton kono wono oɗo sa joni tugnade no haaliri ken wono temdere e neɗɗo goto ha hande Hamas en jogui ɗum o wi wonde so tawi wonde Hamas jaaɓi artirde ɓeɗon yimɓe kamɓe maɓe mbadda kamɓe Israel naɓe maɓe mbawa wallude hono gardiɗo Hamas oɗo sa joni biyeteɗo Yahya Sinwar pour yaltude leydi yaltude Gaza ɗum noon o yaha ɗo yiiɗi yaade foof kala mo yiiɗi yaade ɗo yalta noon tawi goto memorama ɗum noon wi wonde ɗum noon ko condition pour so tawi militaire ji kamɓe yimɓe mabɓe naggaɓe ɓe gartirama ɗum noon kadi ene waɗi condition goɗɗo kadi ko kala ko fate Gaza ene wayno ko ala foof hankkadi joguiɗo droit jogade toon fetel ɗum noon kadi ne wayno ko kala ko fate Hamas natta arda toon to Gaza ɗum noon ko ɗum no woni condition ngaji mabɓe kamɓe Israel oɗo sa joni pour jabde cessez-le-feu waɗa toon jabde signinde kala ko fate jaam no dañira toon to Gaza tugnade kadi kanko konngol makko kanko biyeteɗo Gal Hirsch noon ko o jokkodirno koye journal goto biyeteɗo Bloomberg. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma talata 10 lewru septembre hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.